Hey, good morning, Trapula. You know, hande ko so pullo alto so pullo alto ndare. So pullo ndi. So pullo alto. Hande ko so pullo min goni. Ɓiɗɗo pullo bakkiliɗo ñinkiniɗo Allah mbo waddi. Mo immima mbo jogima expérience ha mbo immima mbo waɗi carrière. Ɗum ndare ɓiɗɗo pullo waɗi o carrière ndare. Na o jaridi ngandi mo onon piwon ɓe ɗo ɓe sanganta tawannata ko jortuɓe walla ko leƴƴi goɗɗi tano hande so pullo wonani woni ni o jage ay ɓutte jango ɗon mboyte e lawlani ya kay pantalon mo piwo ay pantalon kadi windi so pullo ay so pullo do pantalon ay pantalon dare nan mboyte ɗo wiida dare ɓay ko bomɓe to bennakana e baɗo ko mujji. Yes, man. Sakkosi mo pinjaaji sakkosi mo pinjaaji. Boom. So pullo alto. So pullo alto. So pullo alto. So pullo ba jamba. Ay création fuɗɗo pullo waɗi wonde ɓiɗɗo pullo ay o waɗi créa mo tengade wonde ay tengade ramo nannade nde wonode imi hoɓe wonde tengade hoko waɗi o teddinande tengade hoko waɗi on teddinande tengade nde pay wiɗe pulawo wonde sababu onon min ɗum ñeñere keewi haala onon keewi o tigɗuɗo haa man guluje wonɗon ɗon pour yettigoɗo complet goto tan coɗon complet goto tan so pullo pour impressa mum o wawade réussir ɗo simbo wallama waɗama jakkolene wona ɗum mo ha jon ɗo wute yiɗo ratno ɗum kam heɓi wutitano oɗo kay mum so pullo alto ko ɓiɗɗo pullo waɗi kiriye ko resa mbaɗon feeren nandanon mo dambaroni mbaɗode ñabda huɗo ko ƴiwi yes hande ko jami codoya yeman hande ko so pullo de ayi min kam jo hayɗa min kam ɓaymi mi soodi ɗo somi heɓoyi kaale goɗɗo kadi am soya ɓalejo kayam soya ɓalejo soodi. Yeah, B, how are you? I'm good. ¿Cómo está? ¿Guapo, no? Very good. ¿Sí o no? Este es Senegal. Fulani. Muy bien. Gracias. Yeah, man. Hande morat mercadona laala ɗo ko ñaami ko wihe jate ko mum laala ɗo komi ñaami mercadona bay wona mi fabdu ha ngata min jinga ha pulaw ñene ha adno tagram pulaw min jingana ɗum minen yinɗo min gonan ɗo hey ko jami mantra pulaw mbino minen gara si wona Allah ko tout enen gon ɗo hay fo so gonani big up laare sada men big up de man so ɗo mi wodade o ay police aɓe yinɗo mbiɗo waɗa ɗo kala kam nodinanma men ɓe kaƴɓe kelema pos mais ko min ɓe gondi jumban gallamen no ɓe goni ɗo woni sara men so pullo yo Allah waɗanma jaam ɓiɗɗo pullo ayi sakosi o soda America wenam sa soɗo bagage ma dayi Allah waɗanma jaam mawɗo pullo fami kala ko yebbuɗa yo Allah yajjinma ya ɓooyi wadde créé jaltina goɗɗum ɓe coɗani on powto fami kono noon ɓayiya ko jingani wona jingani haala ɓola non wona jingani haala ɓola de ɗaɗo woni hosagani pantalon ɓalejo wutte son sakko son ayi ɓeydi ha maayi ko ɓiɗɗo pullo waɗi ɗum calminima so pullo yo Allah waɗanma jaam ɗo woni sara min kala paaɗo miɗo ara ɗo ayi pick up so pullo Allah waɗanma jaam mawɗo min kam hande mi soodi min o mi ɓornimam hande fami tinno tan wona saabu goɗɗo na ruttima ɓaawo nanguɗo hatida jokkare min yinɗo ɓay ko pulaw wiya waɗe jappale pulaw wiya lotane pulaw wiya wallodire ko ɗo andete hen ɗo kaale o ittereɗo ɗon pulaar o andere hen ho on ballodira na yina min mi soodi mi andi ratti boy kala soodi mi andi no hewɓe mi wawma inde ko ratti o mine setti ratti boy soodi ratti boy o jogi coode ɓornoɗo waɗi couleur ji waɗi wona couleur zonta wonɗo way dane kalno balɗa waɗanamam noon hande ogo heddi en jaltini enen ɗe ɗo o tupak 50 cent mi anda ko riyana on codata photo ji ɓen ɗe on ɓornoto ɗum ala jering e moɗon enen ko ɗo siko tubaɓe en aɗon coɗino jojo o ɓay ko on merde ñakkeri tom tawi ko jammantira place ɗo gara yes ɗo mi wodade ayi
And the media mind. Yes.